بها يقوى إذا لم تحملا. ويسقط الإنفاق عن دهر مضى بفقره إن لم يقدر بالقضاء. وانفق عليها في الطلاق الرجعي مع كسوة ومسكن بالوسع. وانفق على الحامل دون المسكن ولو بخلع أو طلاق بائن. وامنع ولو بالحمل من تلاعن وزوجة الميت لكن تسكن. إن نقض الزوج الكرا من قبل الموت أو ملكا له في الأصل. ويلزم الزوجة والرجعية إرضاع طفليها سوى العلية، أو في بنات حيث لا يرضى الصبي ذئرا سواها أو بإعدام الأب. وارجع على الطفل بما أنفقت في ماله المعلوم إن حلفت. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaba ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintinna en e hoore makka, o ƴettita en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifirno, yo Allah yurmin en, yurmina mo, o uttanno en dambugal fii dépensugol ngol. Ko homɓe waɗɗiɗaa dépensugol, maa ko honɗum waɗɗiɗaa dépensugol? O fuɗɗori tawo ko jeyɗaa kon, ko jeyruɗaa ka junngo maa ñaamo, ɗum ko daabeeji ɗin e jiyaaɓe maa ɓen. Si tawii woni daabeeji ɗin alaa, kadi yaha ɗi ooroya, ɗi ñaamanoya hoore majji, ɗi arta, aray no waɗɗi ma yaa soodan ɗi ko ɗi ñaamata kon. Jiyaaɓe maa ɓen men, o wi'i kadi no waɗɗi yaa faw ɗum golle beru ko townata kon. Si tawii a fawii ɗum ko townata, haray lanɗo on ko yo yeeto ma yaa yeeyu e hoore doole. O yewti en wonde baabiraawo on kadi o dépensay ɓiɗɗo makko on haa ɓiɗɗo on helli fee, si tawii ko dimo, o haa o annda faggitagol, o annda ko honno o faggitorta jawdi. Ɗum ɗon holli wonde si tawii o hellifaama, kono tawii o waawataa faggitaade, sabu emo wondi e ella ka haqqille, haqqille nden timma, maa ɓanndu ndun timma, ko bunɗo, maa ko boofoojo, maa ko ɗokko, maa ko taƴa juuɗeejo, maa emo wondi e sifa ɗin ellaaji, haray no waɗɗii baabiraawo on dépensugol mo fannin himo wuuri. O wi'i, ammaa si ko ɓiɗɗo debbo on, ko haa moodi makko watta mo e suudu. Si woni o okkitiraama, o taaganaama yiideede e muuɗum, moodi makko watti mo e suudu, haray ko haa ɗon dépense ben makko on, dépense makko on fawii ben makko. Ko non si tawii o okkitiraama, tawi himo taaganaa yiideede e muuɗum, awa tawi ko hellifaaɗo, moodi makko faalaama waɗde ɗon muulu meele fii accugol mo ɗon ka mawɓe makko ɗon fii yo ɓe dépense mo. Ko yo moodi makko yeete jooni yo ar o yiida e makko, fii yo dépense on iw e donngal ben makko, wonta e donngal moodi makko. O yewtuno en wonde kadi neene e baaba, si tawii ko ɓe mara mu'siraani, ɓe mara hay huunde, haray no waɗɗii ɓiɗɗo maɓɓe on dépensugol ɓe e hoore neweende. Ka neene e baaba wowlaa ɗon, haray pati e soro kadi wowlaama ɗon, si tawii ɓen kadi ɓe mara. O wi'i hay ɓeyngu ben on tigi, gooto on non, si ben makko no mari ɓeynguuli tati, haray no waɗɗii ben makko mara hay huunde, no waɗɗii mo dépensugol gooto e ɓen ɗon sonnaaɓe, wattida e ben makko. Si tawii e nder ɓen ɗon sonnaaɓe woodaaɓe, yumma makko kanko pay suka on no ton, haray ko on ɗon fuɗɗortee. Ko non si tawii on ɗon sonnaajo ben makko ko sonnaajo tedduɗo, koohoojo, kummaluujo mo gollantaa hoore mum, anndaaɗo, Haray waɗɗike ɓiɗɗo on yo ɗaɓɓan mo kadi gollowo. O yewtuno ɗum, naa ko ɓuri ɗum ɗon non. O yewtuno en wonde sonnaajo aaden on kadi, ko honde waɗɗotoomo yo dépense sonnaajo on, ko si tawi kanko moodibbo on ko o hellifaaɗo, tawa sonnaajo on no newnani moodi muɗum, fii hoore muɗum yo dakumito e makko, himo taagana ɗum ɗon kadi. Hay gooto e maɓɓe nawnaare taƴaande ndikkugol. O yewtuno en wonde, si sonnaajo aaden yahi hajjugol hajju farilla, hay so waynaaki mo, haray no waɗɗi mo yo dépense mo dépense wonɗo ka muɗum, haa tuma o arti wo, ko waɗi ko service Allah o yehi. O yewtuno en wonde sonnaajo aaden nawnuɗo, no waɗɗi mo dépensugol mo. Sonnaajo aaden sokaaɗo, hara ko kanko woni sabu haa sonnaajo on soka, no waɗɗi mo dépensugol sonnaajo on hay ka kaso ton. Ko non si sonnaajo makko on sokii mo, kono ko e hoore goonga sonnaajo on o sokiri moodi makko, no waɗɗi moodi makko ka dépensa mo fii kala moodi makko no ka nder kaso. O yewtono en haa telen ɗo. Mo anndi ɗo, o yewti en wonde baaba ko dépensata ɓiɗɗo, ko haa ɓiɗɗo on hellifee. Ko non wasi ɓiɗɗo on hellifaama, tawi himo jogi hakkil, himo timmitere, yo wakkilo kan kadi o kata katanno, o itta dépense makko on e hoore mawɓe makko ɓen. Si tawi ko wonɗo e janngude ka lekkol, ma wonɗo e janngude métier, naamu ɗon kadi no waawa watteede on dumunne ɗon beru jannde makko nden ɗon, ɓay o waawataa fayre naɓudugol janngugol ngol e ɗaɓɓugol ngol, haray yo mawɓe ɓen wakkilo dépense mo ɗon. Si no waawi naɓidaade, yo naɓudu o hen, o dépense makko wonta e hoore makko. Kono ko yi'aa kon hannde, o zamanu men ɗo, ko a dépense e ɓiɗɗo ma on, njombanaa mo, o heɓa ɓiɗɗo, dépense a ɓiɗɗo on kadi, haa fayda o heɓoya taaniraaɓe, tan no fof ko e hoore ma an woni. Ɓiɓɓe taafuɓe goo ko non ɓe wayi goy. No woodi wakkiliiɓe, kono woɓɓe ko e hoore ben mum tun. Ɗon non, yo anndu shari'a on ko haaɗa farli. Yeeso ton, ko naafe, so on tigi waɗi no moƴƴi, so waɗaali o nanngitirtaake. Hannde, koko ittata donngal dépense on e hoore dépense o on wonɗen e yewtude ɗo. O wi, "Wa yusqitul infaqa", no liɓa, itta dépense on, fawagol dépense on e hoore moodibbo on, akluha ma'ahu, ɓeyngu makko ñaamudugol e makko nokku ngootu. Si tawi ɓe fof ɓe hirto nokku ngootu, ɓe soƴƴa nokku ngootu, ɓe itta kooƴe nokku ngootu, wano aada on yaari ka meɗen enen, dagaaki ka debbo o lanndo dépense feereejo kadi. Min jooni fii kala miɗo ñaamude ka mon ɗo, kono non ɓay ko ben ma woni e dépense ɗe, min a waɗnay lan dépense an on feere. Si tawi ko ɗaɓɓa ko ya ñaamu, ko ya yaru, ko ya holtu, ko ya waalo, ko ya ñawndu, woni ko moodi ma waɗan ma ɗum, woni ko ben moodi ma waɗan ma ɗum gasi. O wi ɗum ɗon no jeyaa e ko fukkata dépense on go'o, o ñaamudugol e moodi makko. Ɗimmun ɗum, aw man'uha istimta'an. Ma debbo on salagol, haɗitagol gorko on dakumito e makko. Istimta ko dakumitagol e makko, fijirgol mo, lunnagol mo, ar joɗɗa ɗo, waɗanan ɗum ɗo, wattir ni. So salike ɗum ɗon kadi, aray dépense makko fawaaki moodi makko. Aw mujama'a, ma wurin o toŋana moodi makko, o haɗa moodi makko, ɓe yiidugol e ndaɗɗudi. Oy nawo o, haɓɓu mi haɓɓi, jokku woto min, min tertalan few, few, few. Ɗo haray o bonni dépense makko on. Se dépense o, en yewtino. Ii, ko coggu ko gagnant gagnant. Dépense on, gorko on ko kanko fawi. Ta ɗo non ta gorko on wi jooni, "Mo debbo on no mari, mawɓe makko ɓen no mari, min mi naata e dépense." La, ɓe dépense amo. Coggu, ya dakmito e makko, fewndo haa to jinɗa e makko wo, tawi ko haɗata ka shari'a, ma ka aada ala. Gorko mo wallinta dépense ka ɓeynguure muɗum, haray konngol makko hitta ka ɓeynguure ton few. So ñaaɗi ɓe hulata, so yamiri ɓe waɗata. Ko ne ɓe ñaadde, "A, he, mi ronkitine men nani, ko on wol ton, a, o jokke ɗon, a wowle. Anda ara si ɗum sottinena kam mi woni ɗon." Ko ɓe o waɗa, ko o farlimo kon, on tuma ton o ɗaɓɓa, kan kadi ko farlanimo kon. En heɓi ɗo, tati haɗayɗi, gorko on dépense ɓeyngu mum. Si tawi ɓe ñamrude nokku ngootu, si o haɗi mawdi makko, o dakmitagol e makko, hokkiti memo, "Hey, ta mema nani, ta mema few, ta lunno lan fes." Itti e sikke si tawi o haɗimo ka mbaldi, woni tati. Aw kharajat bi ghayri idnihi, ma o yalti, o yahi, hara na e newaare, na e duŋaye moodi makko. Ko on to yahata, hey, taw lando lan ɗum nani. Lantaako mo ko yahata, hii, ko haajam mon e yahde. Mi anndatano ngon haaju ma. Ah, en tout cas, mi yahay to ko Madina ɗo mi woni yahde. Ma miɗo yahde ɗo haaju, ma miɗo yahde ɗo Kindiya, miɗo yahde ɗo hunde kaari. Mi newnanaali ma. Non ko haaju mon non. Non, non, on newna ko non. Kere so newnani haɗa mi yaha. Kere min miɗo mari paasi koy. Aha. Ɗo, so yahi, o wi, "Wala li raddiha yaqwa." Tawa gorko on ala doole yiltugol o sonnaajo. Si tawi mo mari doole yiltugol mo, ko yo yiltu mo, o dépensa mo. Si tawi non o mara doole yiltugol mo, debbo on forsi tun yahi, beru wo ko sonnaajo on yahi wonoyi ton, waɗɗaaki moodi makko dépensugol mo, li annaha tu'tabaru nashizan. Haray o kontaama jooni ko o murtuɗo yaltuɗo e juuɗe, e jeyal jom, e moodi muɗum, haray waɗɗaaki moodi makko dépensugol mo. Ko waɗi o annda ko no o jokki ton. O waawata mo dakmitaade e makko ton. Idha lam tahmila, kono non ko sina reeduujo. Si tawi ko sowiiɗo, hay si o yalti o yahi, tawa on moodi makko newnanaamo, o dépensay. Ko honno woni e dépensude? Ko reedu ndu. Boobo on kañum bonna. So wi jooni, awa en yiiday, si Allah lano jaɓi heege warete ton. Si debbo on weelaama, ɓiɗɗo on weelete ka nder reedu. Ɓiɗɗo on kañum, na ɓiɗɗo on inni yo neene mum yahu wara waynaaki be mum. Ga, ɓiɗɗo on joma jongo, joma koyngal. Ko ɗum waɗi, la yu'khadhu al-ibnu awil janinu, bi jariratil ummi. Sabu bone ko neene on waɗi kon, ɓiɗɗo o nangitirtaake ɗum. Ɗon ɓay tun ko o sowiiɗo, ɗon on tigi dépensay reedu ndun. En heɓi ɗiɗo, yahayɗi ɗo nayi, haɗayɗi, on tigi dépensa ɓeyngu mum. Si tawi hiɓe ñamrude nokku ngootu, go'o. So haɗi, debbo on haɗi moodi muɗum, woni makko dakmitagol e makko, woni ɗiɗi. So haɗi ɓe yiida e ndaɗɗudi, woni tati. So o yalti tawi wona e duŋaye moodi makko, moodi makko mara feere artirgol mo, woni nayi. Ɗo haray waɗɗaaki mo dépensugol mo. Ɗiɗo fow non, si ko o sowiiɗo, haray no waɗɗi mo dépensugol mo, sabu reedu ndun. Wa yasqutu al-infaqu an dahrin mada bi faqrihi. No fukko kadi dépense, inne anilama, dépense on anilama, dépense on ittama. E zamanu feƴƴunooɗo, zamanu buy feƴƴunooɗo. Bi faqrihi, sabu waasugol mo kanko gorko on. Jooni, Gorko on yahino immike ɗo yaari Sierra Leone, ma yaari Senegal, ma suuɗoroyi ton. Debbo on woni ka galle haa tawi hay huunde ko nyaame alaa. O arti ka mawɓe makko ɓen, o woni ɗon wa duuɓi 2, duuɓi 3. Ɗum woni dahri mada. Gorko on suppitoyo. Yarli jooni en wi'ay ɓeyngu ma, an e makko on salmondiri wo tuma meɗen calculi dépense, ko men dépense kon e ɓaawo ma, lewru be lewru men dépense hayno mo 1 million. 1 million e nder duuɓi 3, ɗum ko telen 36 million. Haray ɗum ɗon, a yoɓay ɗin ɗon tawo, si junngo ma ngon fonto mema ɓeyngu ma. Tawi non o mara. O wi ɗum ɗon kadi fukkete, ɗum ɗon kadi o yaafete. Inen à partir de hannde, gasi ko feƴƴi kon feƴƴi, ɓay a marano. Tawi tabiti ko goonga o marano few. Gasa ko ɗum ko suuɗorno. Ɗo, taw sakkane e ɓeyngu makko. Ɗum ɗon feƴƴi ɓay sabu anngal. O wi, "In lam yuqaddar bil qada." Sa nani ɗum ɗon himo yaafe ɗum, ko si ɗum ɗon eɓɓaaka hara ko ñaawoore nden eɓɓi. Si tawi ka justice, justice on wi'i, awa duuɓi ko woni a alaa ɗo kon, ɓay a déclarano ka justice ga wonde, ya acciri ɓeyngu ma kaarijo, ma ya accidi mo e ɗum ɗo ko o ñaama, ma wonde a mara goɗɗum, ko anngal goɗɗum dogin ma, a muti tun, justice o ñaawi ɗo, a yoɓay ɗo 20 millions fi dépense makko. Ɗo, si justice o ñaawi, ɗum aray hay si o mara ko be o yoɓa. Ko justice ñaawata ko yonti yoɓu. Wiyaaka ko ɗon e ɗon. Kono yo ndaaru, o yaa iida e siɓɓe e yiɓɓe. Awa dow justice on no wi'i, no fawimmi ko mi alaano ɗo kon fof jaka, e ɓeyngu an yeeytoynoke ɗum justice on. Iɓe fawimmi ɗo 20 millions yoɓeteeɗi. Haray julɓe Allah walle lan kala ittuɗo zakka. Awa haray ɗo miɗo fonti junngo, sina ɗum ɗo. A ɗum ɗon no ɗon no gasa ka mi sokoye. Tawi ko justice o ñaawi, ɗum ɗon o ittinte. Anndi justice on kañum ko ñaawata kon. Ko be waɗe. Fi honɗum, si woni justice ñaaway haa gayna, luttira non hara waɗaaka, justice on miri mum on iway. Hannde kadi, hannde kala bonnuɗo ene, no, ka justice, aɓa, caakitande an, alaa min ko ɓe wowlata ɗum, na haaju an. Min ɗum sottintalan ka mi wonno ɗon. Ko ɗum waɗi ko ilzam. Ñaawore justice kan ko ilzam, wonaa ko karamokojo watta fatwa. Awa dow haray no waɗɗi fanka ɗon, alaa police, alaa gendarme, alaa kaso. Ɗo si tawi tun woni justice on ñaawi, ɗum ɗon haray ko o ittay on dépense e ɗin duuɓi feƴƴunooɗi. Kono si tawi woni na justice on ñaawi, ɗin duuɓi feƴƴunooɗi, on dépense feƴƴunooɗo ɗon, sabu anngal makko, sabu baasal makko, ɗum ɗon kadi fukkete. Debbo on wiyete yo yaafo, yarno yaafoɗaa. O wi, "Wanfiq, dépense alayha e hoore o sonnaajo, fi talaqi raj'iyyi, si ko cergal, a accitee mo cergal ngal waawuɗaa artirde e muuɗum. Ar-raj'i ko at-talaqu alladhi yamliku fihi az-zawju irja'a zawjatihi khilala al-idda." Ko wiyetee talaqu raj'i, ko cergal ngal tawata gorko on no waawi artirde sonnaajo on en fannin edda on lannaali. Ɗum ko si ko cergal aranal, maa cergal ɗimmal, tawa debbo on yoɓa coggu yo accite, tawa kadi ɓe yiidi e ndaɗɗudi. Ma'a kiswatin, wondude e holtingol mo, wa maskanin, e hoɗingol mo, bil wus'i, fodde taaga. Oɗo almutallaqa talaqan raj'iyyan, laha nafaqatuha, wa laha kiswatuha, wa laha maskanuha, Bil ma'rufi muddata al idda. E nder dumunne idda, dumunne edda on. Edda on ɗo e o gasude. O ɗo sonnaajo accitaaɗo, mo tawata moodi mum no waawi ɗum artirde e nder edda on. Haray no fawi moodi makko dépensugol mo, no fawi moodi makko holtingol mo, no fawi moodi makko hoɗingol mo, wano suudu ka o hoɗa, fodde taaga. Wanfiq alal amili duna al maskani, walaw bi khul'in aw talaqin ba'in. O wi wanfiq, nafqu, dépense, alal hamili, e hoore sonnaajo sowiiɗo, accitaaɗo. Mo acciti sonnaajo mum sowiiɗo, yo dépense sonnaajo on, dunal maskani, kono fawaaki non hoɗingol mo. Walaw bi khul'in, hay si ɓe ɓoorondir, aw talaqin ba'inin, ma hara ko cergal taƴungal, cergal tammal. Ɗo o dépense e mo. Jooni mo acciti sonnaajo, accitan nde tammere nden. Tawi sonnaajo on ko sowiiɗo. Hoɗingol mo fawaaki gorko on. Kono non dépensugol ngol no fawi mo. Ko waɗi ko reedu ɗum woni dépensude, wonaa sonnaajo on. Kono honno o dépensirta reedu ndun? Ko ɓe sonnaajo on ñaamata. Ko sonnaajo on yo ñaamu, boobo wonɗo ka nder reedu on ñaama ko sonnaajo ñaami kon ka. Donc ɗum waɗi ko ɓe o dépense sonnaajo on, kono non wiigol losanay mo, o woy mo waawi wiide jooni, yahu ka mawɓe ma ɓen wonira ton, dépense ma on, ɓay ko a sowiiɗo, lewru be lewru mi naɓay. Jooni non on dépense ko jelu. O anndi ɗo bi fuɗɗiɗen wowlede dépense, dépense, dépense. Happaaka. Ko hombo happata? Ko imma aada on. Si hewtoyaali ka justice, ko aada on ndaarete, inne ha, jooni ka wi'ano, yo on tigi dépense jiyaaɓe mum ɓen, ma daabeeji mum ɗin, ma mawɓe mum ɓen, ma ɓeyngu muɗum. Ndaarete ko woowi kon telen on ɗon milieu. Ɓen yimɓe wonɓe ɗon, si ɓe inni ha ndaara mo waɗani ɓeyngu muɗum, e ñallal be ñallal wa huunde kaari, fi ittirɗum kooƴe, e coƴƴa e hiraande, ha menen ka amen dow ko ɗum men woni e waɗde nan. Yimɓe inni, hi, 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 a, ɗum ɗon no yona, ɗum ɗon no yona. Awa, ko ɗum ɗon ngol anndete. Ɓay si accidaama e sonnaajo on, ko o hottoyto kon, ko wonɓe ka paleeji ɓen ñaamata kon, ko ɗum o hottoto. Si accidaama e gorko on, ko wonɓe ka pelle e ka palle, ka buruuji to, ko ɓen ɗon, hay si ko puteere ɓe ittiri kooƴe, hara ko kanka sago makko ɗum. Banu Aadama ko non, mo be sago muɗum, ko faveur mum on watta. Mo be sago mum ko yo fere on yo ɗuytano ɗum. Jooni non, na oɗa landete, na oɗa landete. Ko aada on wona e landeede. Si fottaaka ka aada, ko justice on fixata, inna jooni par jour, dépense o ɗo debbo ko haa saaba kaari. Hein? Ɗum woni par jour. Ɗen anndi dépense on no seedi. Dépense wonɗo wano ka saare Conakry ɗo. E dépense wonɗo wano saare Telimile. Ɓe fof ko caye, kono cayɗe no seerti, hara no ɓurdi. Dépense wonɗo ka saare Telimile, e dépense wonɗo ka fulawa hoy to, no wi'e Concan, ɗon, ka lonjoyi, ka tawata fayde avion wirata rewa hoore mum. Ɗum non kadi no ɓurdi ka. Jooni on tigi innata no ka fulawa, ko dépense saare o dépensete, ko dépense fulawa on. Gorko on wiyata kadi himo ka saare, ko dépense fulawa o dépensata mo. Ko ɗum woni aada on, ko aada on yarata inna, telen ɗo on, o milieu ɗo, ɗo on ko ni dépense wona ɗum ɗo gaynay. O wi, "Wamna ahadu, walaw bil hamli," hay si tawi ko reedu, reedujo, man tula'inu on, aw man tula'anu, on huɗondiraaɗo. Oɗo debbo e gorko en janngino li'an. Debbo e gorko ɓe huɗondiri. Honɗum waɗi haa ɓe huɗondiri? Ko gorko on o riiwu reedu ɓeyngu makko. Ɓeyngu makko ƴetta reedu, o inna ɗum ɗo, naa kanko woni baaba ndu reedu few. Debbo on inna o way, on kansa woni. Min mi anndaa gorko sinaa onon. Gorko inna o, ɓe huɗondira. En janngino ɗo honno ɓe huɗondirta. Gorko on taw ɓanne, o waaje taw haa. En tout cas, fattingol ɓiɗɗo mum ɗo no jeyaa e tanaaji, nambaraaji mo naatɗi en to heɓoyta ɗi ñande darngal. Hulu Allah. Aɗa maaki, aɗa wardil firash. O inna o, o inna Allah, mi waɗiima seede. Mi seedini Allah. Go'o, mi seedini Allah. Ɗiɗi, mi seedini Allah. Tati, mi seedini Allah. Nayi, o ɓiɗɗo naa min jeyi mo. Si tawi le mi kansu ɓeyngu am, fattini o ɓiɗɗo, haray yo kuddi Allah yanu e hoore am. Kanko on o gayni. Sonnaajo on kadi ɓanne. O waaje moƴƴi. O yeete, sinda lette aduna ɗen e ɗi lette laakhara ɗen. Kori hulu Allah. Irritagol ɗo do, sariya rewna e hoore muɗum. Ɗum no ɓuri accugo yeddugol ɗo, on tinango e yeeso Allah. Kanko kadi, koye ma o qirro, ma o inna o, ɓe kansan, ko ngayngu ngu. O inna mi waɗi Allah seede, Allah mi seediniima, Allah mi seediniima, Allah mi seedini Allah, mi seedini Allah laabi nayi. Wonde o ɓiɗɗo wonɗo ka reedu makko ɗo, ko moodi makko o tigi woni baaba ɓiɗɗo on. Si tawii le o fenu, o heɓiroy nokku goo, o ari o baki e moodi makko, haray yo tikkere Allah nden yanu e hoore makko. Ɓeeɗo ɓe huɗondiri, ɓeeɗo seedi, ɓe lanni, ɓe njommindirta aduna. Ko ɗum waɗi, ɗo o wi'i, dépense o sonnaajo fawaaki gorko lanni, hay ndun reedu ɗon. O anndi o wi'ino to si ko reedujo accutuɗaa, dépense mum no fawi ma sabu reedu ndun. Oɗo no ɓayi reedu ndun tigi a wi'i na an jeyi. Jooni lanni, debbo on na an jeyi. A dakmintaako e makko. Ɓiɗɗo on na a wi'i na an jeyi. Ko ɗum hannde kadi. Lanni, wona dépense, wona ka o hoɗa, wona hay fus, yo fulu kan no yaara ka mawɓe makko ɓen. On ɗon goo. O wi'i wa zawjatil mayyiti, e ɓeyngu mayɗo. Oɗo kadi dépense fawaaki. Debbo keynguujo. Dépense makko fawaaki moodi makko mayɗo on. En wi'i dépense ko coggu dakmitagol. Oya kan no ka gaburu, ko honno dakmitorta e makko? Fawaaki. Hombo dépensata mo? Mawɓe makko ɓen, kanko sonnaajo. Mawɓe makko ɓen, ma siɓɓe moodi makko ɓen, ma julɓe wonɓe ɗon wo, ko ɓee ɗo hannde kadi. Laakin kono taskunu, debbo on hoɗay. O hoɗay galle ka moodi makko maayi acci mo ɗon e shartiiji ɗiɗi. In nagada zawjul kira, si tawi moodi makko yoɓuno location on min qablil mawti, ko adi o maayude. Imo yoɓuno ɗon wa fii hitaande. Ɓe woni lebbi tati tun gorko on maayi. Idan, dumunne heynagol ngol ko lebbi 4 e balɗe 10. No lutti. Tan yaltin mo ɗon dey. Yo hoɗu ɗon. Ɓay tun moodi makko yoɓuno. Yo wonu. Holli wonde si tawi moodi makko yoɓaano, ko yo yaltu. Si heɓaaki goɗɗo go waɗɗo fii Allah ko yoɓa. Aw milkan lahu fil asli, maa hara suudu ndun ko jeyal moodibbo on gila kal asli, ko e galle Gorko on ɓe wonno, gorko on maayi, acci sonnaaɓe mum ɓen. Idan sonnaaɓe ɓen ko ɗon ɓe heynoto, ɓe hoɗay ka galle ɗon haa tuma ɓe ƴawi keyngu. Ko ɗiɗo ɗiɗi waɗata haa tawa sonnaajo mayraaɗo, tawa o hoɗay e galle moodi makko. Ko si o ara moodi makko no yoɓuno location, no lutti beru, ko wona ɗon haa keynguyagal makko ngal timma, ɗum yo won ɗon tawa yaltina. Maa ko e galle moodi makko. Sina ɗum, o haray wona dépense fawi, wona hoɗugol, hoɗingol mo fawi. Wa yalzamu zawjata warraji'iyata, no waɗɗi ɓeyngu. Maa ɗum debbo accitaaɗo, accitegol kono gorko no jogii haqqe artirgol mo e nder edda on. Ɓeeɗo ɗiɗo no waɗɗiiɓe, irda'u muyningol tiflayha, aw tiflayhima. Ko haɗi o adda hima on ko ta ga juutu ɓura ga. Ɓiɗɗo makko on, muyningol ɓiɗɗo makko on, siwal aliyya, sinaara ko debbo kohojo. Joni mo acciti ɓeyngu mum. Accitande, imo waawi mo artirde e mayre. Oɗo ko konti ɓeyngu. Oɗo muynina, so tawi ko ɓeyɗo, o muyninay ɓiɗɗo on. Ko non sonnaajo aaden, so jibini, o muyninay ɓiɗɗo on. E hoore gorko on yoɓay ka gorko on yoɓata. Si o ƴanti, gorko on yoɓay. So waɗiri fi Allah, ɗum ara gasi, fawa gorko on, Allah ta sonna ɓe nan ɗum ɗo. Ɓe nan ɗum ɗo de, ay si ɓe nani ɗum ɗo, ɓe muña, ɓe waɗa fi Allah. Kono sina ɗum, mo, debbo on no waawi yeeyugol ɓiraaɗam mum ɗam moodi mum. Si muyninanayi on, on waɗanay la huunde kaari, on yoɓay la huunde kaari ma, ñande on sonnana feccere kilo teewu. Ma, on yahay jaagi sa gaɗa ɗa, ka te sisɗa, sodon ɗon kaɓɓum, addon, ñande o, fiino ɓiraaɗam ɗam ɓeydora. Ma on sooday Cerelac, ma on ko wallitore, ma on sooday Gigos, no dagi. O wi siwal aliyya, so wona debbo koho, kamɓe Arabu ɓen, ɓe marno rewɓe, ɓen ɗo muyninta, hiɓe ɓuri muyningol few. Da andi sa njombiɓe, on heɓidi ɓiɗɗo, ko an andi honto ɓiɗɗo on muynoyta. Kono kanko o muyninta de, kanko heɓugol ngol ko ɗum ɗon, ko ɗum ɗon woni rôle makko. Ko koho, ko kummal, ko ɓiɗɗo waliyu, ko ɓiɗɗo ɓe en, ɓe en. Ɓe inna al aliyya, debbo towɗo, jogiiɗo daraja. Kohojo. Ɓen ɗon no andano, no anda ɓen, si ɓuri siyama ɓe muyninay, ye? Kaari no muyninde. Awa ono yankiniye. Aray no ngalɗin. No wawi wasinna yiyama chef de l'état no puusa brouette. E misal, ha ken ko tawata no ɓolɗi. Kono ko aada waɗi. Aada no yaari kamɓe ɗin gori, ɓe rewɓe wa'uɓe non, kamɓe ɓe muyninta few. Ɓe konti muyningol ko yangi, ko kurkagol, ko golle. On andi si ɓe muyninaali, ɓen ɓe defatagoy. Ka, eyo, on andi ka be sifa ɗum no woodi. Ta njombanoyiɗo jooni geɗal ɓurɓe jogaade ɗo e mbuuɗi. Ɓe tawata ɓiɓɓe muɗum kañum annda ka kuri woniri fayda fes. Ko hay waɗugol dute, wulnugol ɗum waɗa sukkar, waɗa dute, hay ɗum ɓe anndaa. Ko anndi, ko yahi lekkol, ko si oto, ɓe yiɗi chauffeur jon ari, yalto noon, tawa ne, gollooɓe ɓen prépari saaku on fof, ino saaku ma on ɗo mi waɗi piƴ, e a watti toon ɗum ɗo e ɗum ɗo, hii mi watti fof. Hay ko gollo on ƴettata saaku on ko naɓa haa uddita coffre oto on waɗa nder toon. Chauffeur jon no dari, ngal huɓɓa, ngal climatise haa no ɓunni lon. O naata ɗon, o jooɗo, naɓe école française, kipe to. Ɓe yoɓete, masalan, 500 000, 1 million par mois. Ko oto kadi yahanta mo. Ko ɗo yo yaltu, ɓurin ko yahi téléphone on ko ka junngo ɗo woni, ka honno wiyetee ko ɗo watu ki. E a ari ka araali. Si a njombi sifa ɓen, a inni jooni ko yo defane, awa an noon ko kembu marɗa, awa ko wure hoyi tuunu koy ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Yimɓe ina a feeti, a naati hoore ma ka ɓurma. Ko an bonni. Ko honɗum hayno fempa guri maaki kangi hawrata? An ko ɓiɗɗo ɓen, ko ɓen ɓiɗɗo ɓen wiyata ko e kunkuri hun ɗo naatata defa. An a anndaa ɓen. Eyo, ko ɗum wiyetee aliya. Eɗa felliti ɗon ka yaaɗa ka yahuɗo ñaawoore o, yimɓe innay ko an woni feetuɗo. Ko an naɓi hoore ma ka a hewtaali. Eyo. Ɓen ɗon ka lasli ko marɗo feere tawa heɓay golloowo, defoowo, wuppoowo, lootoowo suudu ndun, wuppoowo paasa. Eyo, no mari otowal, no mari dépense timbo, na wi'gol ko si mi heɓi, ɓey, beerun, ken mi soodano beerun ɗo, rowane ndeya. Na sifa ɓen ɗon. Eh? Ɓe wi ko nanduɗi coowdata ka, tayru samai ala ashkaliha tagaw. Awa, ɓe sonnaaɓe ɗa wiyeteeɗo Aliya, toowuɗo. Kamɓe kadi ko noon ɓe wawno on ɓen, ɓe jaɓataano, ɓe kurkataako few, yani, aslan, kamɓe golle maɓɓe ɗen fof ko jibingol ngol. Honno ɓiɗɗo dankorte, ɗum ko baaba on fawti. Ɗum ƴetten ɗum ɗon, waɗen qiyas e patron ɓe ɓen hannde, ɓiɓɓe patron ɓe buy, no wanaa noon fof, no woodi woɓɓe goo patron ɓe goo ɗo, ɓiɓɓe maɓɓe rewɓe ɓen, ɓe yahay ka kuri, ɓe gollay ko fof gollata ko. Kono ɗum a heɓataa ɗum e nder 100 on, a heɓataa ɗum jowo. Bal jooni hay ɓiɓɓe miskinɓe ɓen, hay ɓiɓɓe sifa amen menen ustaas, hay jiwɓe amen men feewndo ɗo fayda, si ɓe defaniima, si ɓe defaniima maafe haako a faalte tuutude fayda. Hakken ko tawata gollaaki ɓay jooni, jooni ko neeniraaɓe ɓen e baabiraaɓe ɓen woni kurkaaɗi fayɓe ɓen. Min jooni, yo ɓe janngu tun, yo ɓe janngu tun. Ana janngu ngu tun, yo ɓe ne'o kadi. Ɓe heɓo needi, ɓe waɗa ko tawata, hii, sonnaajo no haani waɗde. Naafir noon, e ko on ɗon e wiide, ko on ɗon e wiide to, awa ko ɗum woni, o wi haray si tawi sonnaajo on o hewta o daraja oɗa, haray muyningol ngol no fawii mo, jooni noon, yoɓingol ngol mo waawi yoɓinde. Kono noon ko kanko muyninta. Siwal aliya. Ko on ɗon woni, on ɗon kan naa yo muynin, ko yo ɗaɓɓe goɗɗo go ko muynina, yoɓe. Aw fi banatin, aw fi batatin, haysu la yarda sabi. Aw fi batatin, ma hara ko debbo, accitaaɗo fes tammal. Kono la yarda sabiyu, paykun kun jaɓaali muynude dhi'ran, debbo muyninoowo yoɓe. Dhi'ru ko debbo luweteeɗo fii muyningol. Siwa haa ko wonaa neene makko. Aw bi idamil abi, ma hara baba mara yunde. Joni, sonnaajo, o addi ɗo sonnaaɓe tato. Sonnaajo mo accitaaka taw. Sonnaajo accitaaɗo kono accitande nden himo waawa artireede e nder edda on. E sonnaajo accitaaɗo tammal few. Ɓeeɗo tato, si tawi wonaa e koohooɓe, koohooɓe ɓen ɓe jeyaa, ko ɓe muyni ɓiɓɓe maɓɓen, si tawi hiɓe wondi e ɓiɓɓe, e hoore, si ɓe ƴanti moodi maɓɓe coggu, ko e moodi maɓɓe yoɓu. Ɗo non, si tawi boobo on jaɓoyi goɗɗo go debbo muyninoowo yoɓe, ella alaa e ɓe waawi jonnude boobo on goɗɗo go, on ɗo muynina yoɓe ton, moodi makko yoɓa. Si tawi non boobo on jaɓaali, ɗum aray obligatoire ko be ɓe muynina, imma ɓe muynina fi Allah, ma ɓe muynina e hoore yoɓugol. Aw bi idamil abi, ma hara baaba on mara yunde. Tawi non baaba on mara yunde. O acciti, tawi o mari sonnaajo. Ma mo acciti sonnaajo, kono accitande mo waawi artirde mo e nder nden accitande ɗon. Ma himo acciti sonnaajo laabi tati. Ɓiɗɗo on jaɓaali muynoyde goɗɗo goo sinaa kanko sonnaajo on. Baaba on maraa ko yoɓe. Maraa ko yoɓira fes. Ko miskiino Allah e dow daande muɗum. Allah no jarribora, ko anndita Allah ko moƴƴo, wonde ta woɓɓe no mari dépense bus. Allah salo okkorde ɓe ɓiɓɓe buy. Woɓɓe tawa ko miskinɓe ɓe mara hay huunde, kono kala ka ɓe yawti ɓeyngu maɓɓe, ɓiɗɗo heɓoto. Siko ɗum, ko ɗum faweten mo, ɗo debbo on, yo fawo e Allah o muynina ɓiɗɗo on. Yo muynin ɓiɗɗo on. Tayib. Jooni noon, so o muynini ɓiɗɗo on, hoore baaba ɓiɗɗo on mara hay huunde, o wi, "Warji ala tifli bima anfaqta fi malihi al-ma'lumi in halafta." Jooni noon ɓiɗɗo, si tawi baabiraawo on dépensi ɓiɗɗo on, ma o neeniraawo, o dépensi ɓiɗɗo on, himo, ɓiɗɗo on no mari jawdi. Misal, jooni ko ɓiɗɗo alyatimaajo, kono baam makko no acci jawdi. Jawdi ndin hino anndaa ka ndi woni, no anndaa embere mayri kadi. Goɗɗo goo ƴetta ɓiɗɗo on dankagol mo, o inna kono wallahi non ko mi dépensi kon, en tiiroyay ka jawdi makko ɓay mo mari. Ɗo hino dagi, si woni o dépensi ɓiɗɗo on, o ne'i mo ɗon haa o njanɗoyi, ɓe waɗa calcul, ɓay oya no mari jawdi anndaandi, yonayndi, ɓe tiiroya ɗon e dépense ɓiɗɗo on si tawi naa fi Allah o waɗirno. Yaadi ɗum ɗo no sella hara ko ɓiɗɗo ma an tigi. Awa oye, ka l'islam sellata ka dépense a ɓiɗɗo ma tigi tigi. Hay si mo mari jawdi, yiltoɗa inna jooni on tiiray ko dépense ɗa kon ka jawdi makko. Oo, ɗi portoɓen kamɓe ɓe waɗi ɗum. Kono en l'islam waɗa ɗum. Kono noon si ko ɓiɗɗo goɗɗo marɗo jawdi paykun, ne'uɗa kun, e hoore hiɗa anniyi wonde ko wonɗa kun e waɗande ɗon ko wona fi Allah. O watti ɗon wonde wuri hay a wondi. Ta paykun no mari jawdi, ndin jawdi kadi hindi annda. Ɗo ɓe wi no sella ka yiltitoɗa, warji yiltito, ko waggol calcul na, ko mi dépense nomo ko e nder ɗi duuɓi ɗo no hawri ha sabakati hara miɗo faala hettugol. Ɗon hino dagi. Paykun goɗɗo, kun newɗa, kun mari jawdi, anniyoɗa wonde ko wonɗa e newde kun ko na fi Allah, ko fi yo kun yo yoɓitoye ka jawdi makkun, tuma kun ƴoƴi, tuma kun hewtoye. Na ya ƴettu fewon ɗo sakko ɓe inna, a ñaami jawdi makkun on fof ko ado kun helli feede. On tumaati joomiraaɓe haqqillaaji, annduɓe fii mum, ɓe jotto, ɓe kalkila, ɓe ne mo dépense payko on ɗiɗo duuɓi 10, janngugol wo, ñawndugol wo, ñammingol wo, wallingol wo, holtingol wo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, ko fanɗi o, ko fanɗi hitaande nden, ɗum hawray haa saabakaari, bonɗi duuɓi ɗo ko haa saabakaari hawrata, ɓe itta ɗum e jawdi paykun kun, ɓe jonna newɗo on. Ɗon haray hino dagi. Si o waɗiri fii Allah, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Kono no waawi wonde taa kanko kadi o mara. Mo waawi dankaade yo, kono o mara ko dankora. Paykun kun no mari ko dankore, ɗon ella alaa, haray on collaboration waɗugol ɗum ɗon haray hino dagi. Ko ɓeru ɗum ɗo woni ko o addi kon e ko yowondiri e dépense on ɗo. E inchallahu ko wiɗen kon, defte arayɗe ɗen yeeso, ko ɗen ɓurata yanñude. Ɗe ɗo ko fii tun en heɓu taw ru'usul aqlam, en heɓu e fuɗɗoode, yani eɓen gaara palleeji ɗin, on tumaati geeseeji ɗin non aroya, ɗi saccoya hakkunde muɗum. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu en hulooɓe haqqe, Allah waɗu en faamuɓe, Allah waɗu en jonitirooɓe jon haqqeeji ɗin fof haqqeeji muɗum. O yaafo en ko wonɗen e faljude kon, o jaɓana en ko wonɗen e waɗde kon fof. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam. Noddingol ɗen anndi noddinaandu, maana noddinaandu, anndingol yimɓe ɓen waktu on heewi. No moƴƴi waɗa ɗum ɗon hara accana ɓe tan ka ɓe waawata salligaade, wano minti 10, minti 15. Kono noddintaake ɗo e waktu on naatude si wonaa subaka tun. Subaka tun noddinante hara waktu on hewtaali. Noddinaandu aranuru ndun. Ɗum ɗon noon lontataako noddinaandu ɗimmuru ndun tuma subaka on naati. Jooni noon si araama anndaaka, jooni waktu on hewti, anndaaka noddinaama ka noddinaaka. Si tawi ari sikke, yo noddine. Ko noddina laabi ɗiɗi kon ɗum na ella. Ko duumagol wona waktu be waktu noddinte laawi ɗiɗi, tawana subaka, wona juma, ko ɗum ɗon woni nelaaɗo kañum waɗaano. Kono noon ka fewndo nelaaɗo, ni fewndo sahaabaaɓe. On yo si ari sikkitagol, i noddine. Yo noddine. Si noddinaaka tun kadi darnaama na ella. Tentini si tawi ka juulirɗe goo noddinanooma, yimɓe ɓen anndino waktu on naati, ko nde juulirɗe ɗo tun woni noddinaali, kono juulirɗe luttuɗe ɗen fof noddini. Aray gasi. Ko ɗaɓɓanoo kon, sunna tentuɗo on heɓike ko anndingol yimɓe wonde waktu on naati. Jooni noon, fii darnugol ngol, wonaa obligatoire tawa ko noddinɗo on darni. Hadis arɗo on wonde, "Ya akha Suda'in, al mu'adhdhin huwa alladhi yuqim," laysa bi sahih. Nelaaɗo maakanno, wo Nelaaɗo maakanno goɗɗo wi, "Ya akha Suda," ko ayo akhu Suda'in. Mo darni, mo noddini ko kanko darnata. Hadis on na selluɗo. Idan ko ɗum waɗi, no sella goɗɗo go noddina, goɗɗo go darna. Madama addata gere hakkunde maɓɓe kamɓe salliɓe ɓen. Naam. Woɓɓe goo kala toon, o jibinaa, o jaɓataa o yara ndiyam haa o heɓa lebbi 6 maa hitaande. Jaɓataa o yara ndiyam? Ndiyam. Ah, non. O waɗa toon, o yara ndiyam haa o heɓa lebbi 6 maa hitaande. Homɓe, aray ko docteur ɓe? Nani ko ɓeeɗo, ɓe lanndi Alhaji Muhtar en, ko ɓe lanndi ɗo kon jooni woɓɓe si jibini, boobon jaɓataa muynude ɓe few, maa ɓe muynintaa few, woɓɓe ne jogii problème, tawa ƴiiƴan, ɓiraaɗan ɗan no jogii ella. Woɓɓe ko docteur ɓen tigi innata wota muynin boobon ɓiraaɗan ɗan. Ɓiraaɗan no jogii ella. Ko ɗum ɗo naam. Si tawi kadi ko boobon woni jaɓaali muynude few, jooni solution ko yo ndaare. Ko imma ɓiraaɗan moƴƴinaaɗan ɗan, o yarne ɗan ɗon, maa si no woodi sonnaajo goo, Enen heewa yoɓinooɓe. Sonnaaɓe muynooɓe yoɓina, enen ɗum na aadame. O wakkilike muyningol fii Allah awa. Si o wii kadi be o yoɓe, haray gorko on yoɓata. Si tawi ɗum ɗon, si debbo on kadi jaɓaali muyninde, tawi mo sonjay mo, ñilkay ma, muusay ma, ɗumannoto, fo e muɗum do fereeji, fii no ɓiɗɗo on no muynira. Kala ɓiɗɗo ɗon ɗum ko e hoore baabiraawo on woni. O négocier hakkunde makko e ɓeyngu makko. Si tawi ɓeyngu makko no waawi muyninde, hara problème alaa, yo muyni. Si naa ɗum, yo ndaare ko honno o muynirta. Amma wiigo jooni boobo on yarataa ndiyan e nder lebbi 6, ɗum ɗon wonaa neɗɗo on nii nalaniijo on tun wowlata. Ko docteur ɓen ka médecine, tentini jannguɓe fii nawnaaje boobooɓe ɓen, fii cellal boobooɓe ɓen, ko ɓen ɗon, si ɓen ɗon inni naa yo yar ndiyan e o dumunne ɗo, sabu ɗum ɗo anndaama le ko goonga, hii, aray o naa yo yar ndiyan. Kono si naa ɗum ka lasli, neɗɗo wo neɗɗo ko yar ndiyan. Wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin. Kala ko wuurata, ko ndiyan ɗan Allah waɗi sabu e muɗum. Bal ko heewi kon kan docteur ɓen ko ɓe wasiyoto, ko ɓe innata ko yo on tigi yarnu boobo ndiyan. Ko yo on tigi yarnu boobo ndiyan. Si tawi non mo jogii problème feereejo, docteur ɓe inni ta yarnu mo fewndo ɗo ndiyan, ɗum no haray ko ɗum jokkete. Ko yimɓe ko fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, kala ko a anndaa kon ko yo a lanndo annduɓe ɗum ɓen. Wa billahi tawfiq. Naam. Ouais. Awa, docteur en ɗo ɓe taƴi ɗum ɗon, ɓe inni ko ndiyan ɗan woni ngurndan ɗan. Docteur jo darata ko inna wota yarnu boobo ma on ndiyan lebbi 6. Ɗum fayda ko aadaaji jokka ma shirkuuji. Shirkuuji ma aadaaji, no boobo yarnataake ndiyan. Menen, o nawna feti arno ka amen. Seeɗa ni min e koto amen luttaali mo. Miñiraaɓe ɗiɗo luttuno e muɗum. E ɓiɓɓe, e neene gooto ɓe yumma an en, ɓe waɓe 12 ɓe luttuno e muɗum. Yani menen suudu ndun ka suudu yumma an en, ko yahata 12 ɓe luttuno e muɗum. Ɓe nawni feti fewndo maaras. Ɓe inni wonaa yo min yar ndiyam few, few, few. Ko e accugol haa tuma naange wuli. Fewndo 11 heures, 12 heures, ɓe yaltina men ka mbuku leydi, ka koccuuje, ɓe wallina men, ɓe talla men toon. Haa men lanna juɗaade fayda, haa ɓennda. Ɓe adda men kadi wonaa yo min yar ndiyam. Ɗum woni sabu ɓiɓɓe maayi e ɗin koɗooli ɗon haa min e koto an ko Allah dandiri men. Ɓay Allah ko moƴƴo. Ɓay ɓeya miñiraaɓe am ɓen, ɓen ɗiɗo ɓe maayi. Min no e neene tawi ɓen an en, ɓe yalti. Das ko juulugol ɓe seeni. Min ni neene, min ni neene, ɓay mi maayay, acce fi Allah mi yara. Acce ta mi maayidoy ka ɗonka. Tawi ɓen an en no ƴetti setalde ɗen no woni ka ɓe belotoo ɗon. Tawi ɓe yalti. Ɗum an en ɓe yahi ɓe maɗɗoyi, ɓe wuufi ndiyan ɗan, ɓe addi ɓe tutti ka hunnduko am, ɓe wuufi ɓe tutti wa laabi joyi. Ɗum no jeyano ko Allah wanno sabu, on tuma ti mi hetti, mi teteki ɗin fonti, mi waawi wowlude jooni laaɓa, mi anndi ka mi woni. Hannde kadi jemma be jemma, neene gerda noon, ɓe wujjira noon, ɓe adda ɓe waɗanammi. Allah waɗi ɗum ɗum sabu mi hisi. Koto an, tawi ɓe sendi men, koto an ɓe naɓi mo ka kotiraawo men mawɗo on, on ɗon ko, on ko sora men, men inta, men fof ko Alpha Mamadou Wuri, to Soko men innitira. Non wi Mamadou Wuri kañum kadi. On non no naɓa toon. Ɓen an fayda ko toon ɓurta wonde. Kono ndiyan no yaltina ka suudu ka men woni ga fow. Nagge ɗeɗɗoyi ɗon nge yani, nge maɗɗi manngoore, nge yani. Doga toon, baaba en yejjiti satalde nden. Ɓay si ɓe yalta, ɓe yalta e satalde nden. Ɓe yejjiti, ɓe acci ɗon satalde nden, ɓe dogi fii nagge ngen. Koto ɓanti gite haa o tawi ɓe muutoyke, satalde non no ɓattii mo. O eti, o ladi, o ladi, o ladi haa o hendi satalde nden, o maɗɗi hunnduko. O yari, o yari, o yari, o yari, o yari haa o ɗonɗiti. O pottiti seeɗa. Baaba en ɓe annditoyi fisatalde nden ka nagge ngen wona e ka hirsa ton. Ɓe dogi. Ɓe aroyi, "Bubakar, Bubakar, kono a yaraani?" "Yaraani." "E ko hunduko ma nde, hunduko nde satalde no fewonirde." Woni on tuma no, on ɗum balɗe ɗiɗi, goɗɗo ari o inni, "E yarne ɓe, sina ɗum ɓe fof o wara ɓe. Yarne ɓe looton ɓe, yarne ɓe looton ɓe." Ko ni Allah waɗi on tuma men yarna men loota. Allah waɗi menen luttuɓe ɗum men hisi. Idan haray docteur Maki haray ɗum ɗon ko yimɓe tun fina tawaji yimɓe, no wawi addude conséquence ji molna telen ka cellal. Ndiyan ɗan, ndiyan ko cellal. Torki Allah hawrin e sawaba. Wa billahi tawfiq.